bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV caggal ndu jutɗen Allah en juule rasulillah sallallahu alaihi wasallam en calmini en jarni en ñaguima duwaw kono kadi en neddi duwaw e ñagade yafuye so Allah en joɗima kina tolno e semaine aji ɗiɗi walla biruji ɗiɗi ɗi ganduɗa ma en dañani fattangi filande yeeɓiyankoɓe men yewtere men wiyetede pamen pamminen hande noon en gatti e hattan Mawlana Moubarak joom baɗe bawɗi o mbaɗo ko hande joom sutura aduna e lakaro rukki en fartangi tigui rigui wawde dañde fartangi vraiment e aset hande o wawde joddade e vraiment gam filde nde ɗo yewtere nde ganduɗa ko yewtere fattam lamiri nde ganduɗa hoorema wiyete ko pamen pamminen noon ko émission mo ganduɗa hoorema en ƴogat toɓɓe e tigui rigui taw ko actualité e nder leydi ndi e bawol leydi ndi ƴeewen vraiment yewtide ɗum e on certaine bandiraɓe beela goto foof ina adda hen yande muɗum ha mbawen famde sa wi pamen pamminen tan an mbawɗa haalde ko pamɗa ko donc fiti ko kala e men jogorɗo haalde haala tan ko haqqi fama muy muɗum ha yimɓe aussi mbawa vraiment ƴogde hen tigui rigui ko foti ko wawde wonde ɗum noon enen plateau o en jeewaka tabarakalla machallah enen gondi e junggo men ga ko musidɗo men tedduɗo mo ganduɗa hoorema wiyete ko Sadio Diaw mo ganduɗa ma en natti vraiment wadde mo présenté ko neɗɗo mawɗo e nder galle o kono également aussi ko chroniqueur men aussi pattam lamiji saabu e kala saha sen gaddimo e won certain toɓɓe omo wawi vraiment waɗan ɗum ɓesguji ɗi développé ha ɓeydo famde no hannirta nene junggo men nano woni ga ko musidɗo men tedduɗo juɓɓinowo jewte ɗo e vraiment ɗo e tigui rigui Pindi Média o wiyete ko Ba Moudi enen gandi sen mbi Ba Moudi tan haqqillaji men dogat ke yewtere nde ɗon wiyetede hombo woni an ɗum noon kanko hande woni tigui rigui mo ganduɗa hoorema chroniqueur men ɗimmo mo ganduɗa hoorema enen poti yewtidde e toɓɓe pattam lamiji ɗum noon haade men arde e toɓɓe ɗe alay saago totten goto mabɓe foof konngol salmodire e ɓe ganduɗa hoorema ko kañumen goni yeeɓiyankoɓe émission meɗen pamen pamminen oɗo Sadio mi salminima Seydi Diaw a jarnama no fewi bisimilla ma hakkude ma Abba Sarr mi salminima e ndaara jamma mi salmini musidɗo meɗen Ba Moudi no mbiruɗa ni Ba Moudi reftata hen ko gandaɗo e diwan hen en calmini kadi technicien meɗen cameraman men o Djibi Dieng calmini bandiraɓe foof yaɓoɓe ɓe eɗen ñagoɓe kadi yafuya eɗen mbiya ɓe garti hande kadi yidde yewtude mabɓe tan yidde famodirde mabɓe e famnudeɓe hakke ko pamɗen ko wono mbiruɗa ni e kamɓene ɓe keɗoro en gandal mabɓe e haqqe kamɓene miijoji mabɓe ɓe miijoji men ɗi ganduɗen ko wattude e miijoji mabɓe ɗi ɓe ndendina ɓe ƴeewa hol hen miijo yuɓɓurgo yuɓɓude ndewen gon ko noon haade men arde e toɓɓe ɗe Sadio Diaw e lees joni tan e konngol Ba Moudi o wima leydi ndi ne weeli an hon pamɗa ɗum leydi leydi ndi ne weeli ma taw kanko yi leydi ndi ne weeli so tawi hande woni élection hande yo ar min jaa irnu eyyi min jeeyi so yimɓe gooti hande o lukata kikiɗe bisimilla ɓayde o wi a lukata kikiɗe wadde en garat tan e toɓɓe men ɗe poɗɗen ɗe yewtude bandam musidɓe tedduɓe enen jogui toɓɓe nayyi toɓɓere men arwonirde nde ma en jewti e jillu mo ganduɗa hoorema hoorejo jagorɗo leydi Sénégal woni Ousmane Sonko o waɗi ɗum toon to Turquie en gandi o jaɓɓama toon jaɓɓugal badgal fayida toɓɓere men ɗimmere ma en gar e ndungu men oɗo hikka enen gandi ndungu rawane o régime kesso wino ko wona ndungu mum ko ndungu hikka o woni ndungu mum donc ma en gar e nden ɗon toɓɓere tati ɓirnde woni plan de redressement woni on ɗon ñalawma woni goo lewru jukku nduɗon gonɗen enen gandi Ousmane Sonko noddino toon to Grand Théâtre haw invite toon président de la République woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye omo haala e hol peeje peccoɗe ɓe daɗat gam vraiment dartinde walla yurnitade faggudu ngaalu leydi meɗen holno dardato kono elle sa ƴeewi ha nder e nden ɗon toɓɓere wonɓe ganduɗa hoorema ko lundiyankoɓe kolti ko ɗum cahan par ce que neɗɗo wawa famde ɗeɗo gueɗe ɗum ɗon ma en gartu hen toɓɓere men nayyi ɓiire ma en gar e ndiyam enen gandi ndiyam kala ɗo ala ko caɗele ɗum noon saabino ha laamu leydi Sénégal wonde ƴettuɗuno pellit walla wonde pellit mbiyano e wonde laamu Sénégal ƴetti ɗum wonde vraiment ene waɗa privatisé kala forage gonɗo e nder Sénégal ɗum ɗon noon wonɓe ganduɗa hoorema toon to banggue rewo leydi Sénégal woni SDR ko kañum tottano toon kono elle yimɓe ene manki nanodirde mabɓe on ɗon fannu ha ni saabi mo ganduɗa hoorema ko kañum ardi ganduɗa hoorema ko kañum woni jagorɗo ko fati alal assainissement manam diƴƴi e nder leydi Sénégal o yalti ko ɓoyani ko hollidde wonde hay goto yamiraka yo ya force yimɓe
yo ƴettu diƴƴe men diƴƴe forage men ene tottira ɗum privé ala wiya ko yimɓe jewtid ma en gartu hen ma en gar également udditen yewtere nde ko toon to lamorgo leydi Mauritanie enen gandi Nouakchott kañumen en gondi e ŋakkere ndiyam caɗele ndiyam tigri ko alda e caahan hani ɓesgul ɗi enen goya gulali luuko enen luuko ɗum no fewi ma en gar ƴeewen hol peeje peccoɗe poɗɗen daddude on ɗon fannu bel men mbaw ɗumen ɗum noon bandam musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni toɓɓe ɗe ganduɗa en dañino fartange suɓanade ɗum bandiraɓe en garat tan e toɓɓere men arwonire dokken eɗen rokkude konngol ko mo ganduɗa ma ko kañum woni Ba Mody artan men e jullu mo ganduɗa ma woni Ousmane Sonko gardiɗo jagorɗo ɓayde a wi leydi ndi e oɗo saaha ina weeli gardiɗo jagorɗo yeehi toon to ganduɗa ma woni Turquie ngam vraiment jokkude cehilagal hakkude mabɓe mais également ƴewde dañde toon partenaire uji enen gandi Turquie aussi ko partenaire men guila ko ɓooyi donc holko mbawɗa simtande men tan seeɗa hayso tawi ko meftande en gunɗon jillu adi fof ko yonnude eɗen jonni jillu mawɗo jagorɗo o sabu so tawi en duttima caggal tan yimɓe en jehen ha cikkini o wawata yaltude leydi ndi sababu won biyoje kewɗe beetenoɗe kadi hande leydi men ɗi woni koye mahtede enen min ko ɗum jaggumi leydi ndi ɗo woni ɗo e mahtede noon alay saago mbeɗen juuɗe ɓe ganduɗa ina ɓuuri men wonko ceeɓi men seeɗa ɗo banggue doole alay saago mbawen dañde jokkorde e ɓeɗon joni an somi faami jaffoɗa ɗum ma hewɓe no kewiɗi mbeɗa heewi tajji neɗɗo ɗo waɗa ɗum développé kono an mbiɗa mahtade gonɗen ke mahtade leydi ndi holko pawɗo ko pamminta yimɓe e mahtade leydi aɗa andi mahtade leydi so tawi en mbi noon tan joguiɗo pawɗen ɗum hanki o heccenki won régime goɗɗo gonnoɗo ɗo c'est vrai ko eɗen jettaɓe kamɓe fof ɓe bonnidani kono kamɓe fof kadi ɗum moƴƴidinani saabu leydi ndi tawanoma sa yi a wiyat neɗɗo yehen ha tolniɗo ganduɗa mataw mbiyata ko bonande nde ɓuuri hewde moƴƴere nde kanko Macky Sall en jettat mo kono ɓe wondi ɓe won hen moƴƴinano ɓeɗon noon ne gari nde gadi ko wiide fof kala ko laaɓani yo laɓɓine fewnude e fewdidde e fortude yo forte ɗum woni ko slogan jubal jubanti est ce que aɗa sikki onon e ngol ɗum lawol e oɗo sagana e ɓenne lawol ngol ɗon min mbeɗa jogui jorto leydi ndi koko welata mbeɗa jogui jorto kadi en jillu oɗo mbo jeehi o jillu ɓurani ɗum wadde fayidu saabu oɗo mo ganduɗa o jaɓɓima ɗum en ndino jaɓɓirani e oɗo ko woni ko annimo e leydi Sénégal e o emo andi caɗele nde leydi Sénégal jogui sukaɓe nana jaaha e maaje sukaɓe to banggue ndemo agriculture wayani no fotini waade eɗen jogui jorto jahol makko toon ma waɗan gartam leydi Sénégal aɗa sikki ɗum ko jorto mo jogui jorto joguiɗani walla ɗum ko woni ko ganduɗa ma mbeɗa jaggi ɗum ma won alhamdulillah ko noon a jarama Ba Mody ɓayde aɗa jaggui vraiment jillu makko ngu maɗumen mawɗo Sadio holko mbawɗa famminde men en jillu Ousmane Sonko yalti fayi toon to Turquie tabarakalla machallah o jaɓɓama kadi eɓe jewti ko heewi saabu mawɗo Turquie o Erdogan waɗanimo teddungal mawgal baɗgal fayida soko jaɓɓadembo kadi teddinimo en tant que koɗo muɗum holko mbawɗa famminde men e walla yandema e gundon jillu eyyi Abbas Sara a jarama Ba Mody a jarama min keɗimama ko kalɗa o Abbas jillu premier ministre Ousmane Sonko Turquie ko hunde fadanode ronkano ko yo waɗ ɗum ronkano ko yo yaltu leydi ndi kadi ne en paami hen tan lawol gongol ala lawol gononogol ngol ngol lawol Macky Sall nangunogol rewi ha golli ko kala mo rewani ngol lawol a wawata gollude haydara e leydi he manam somi faami jiɗɗa wiide e gon tan ke reftude lawol rewano mais ko ɗum tan won toon faya goɗɗum wodani par ce que lawol gongol ala te joni Ba Mody hollitima wimo e wonde kamɓe ɓe gonano won golle kewɗe vraiment rewano lawol ɗoyti non aɗani golle rewani lawol kay neɗɗo reftay lawol ngol ɗon nala wawa so rewani lawol Macky Sall yeehi Turquie yeehi partenaire uji Macky Sall yeehi France Macky Sall yeehi nokku goɗɗi ko lawol ngol kongol gotol ay chef d'état ji africain kamɓe koɓe funeɓe to banggue destin mabɓe ko goto
kala mabbe gardo wiini yalta destin o joomum dara ko juuti yaani ay be don bi non jey ndewata lawol be newonongol no fo duubi joodi hay hunde mbaday presque ma won hitande fawde wala hitande feccere do e duubi joyi paadi so tawi be jonnum do joodi do be mbi be jaata to kaahede gonto be jaha jom kaahen be kalda e mudumen be wodo ko kibito be gaddan yimbe do e duubi joyi paadi be lorta lekki minene lekki be lorta dum isbila ran lekki te yibi ardubi fidde fewnta mi halani hala maadi huberde walla wadde goddum sanciji mawdi dum mi halani dum kalmi ko jaggul lekki tan be lorta dum be baaro do duubi joyi ba lorta lekki bamuda de yaten non adandi c'est que y a un pourquoi be lorta lekki parce que ada andi so tawi be mbi be pawa fu e do yimbe Sénégal sene wawno hoore mum be tawata do nyamande Sénégal sene wawno hoore mum be tawata do nyamande mais nyamande ko dum woni ko yoli ko nyamande kaltande nyamande haltende be kalatande nyamande wadde e ko nyamande ko nyamande ko nyama ko holdo nyamra yobe jeew ko be teydo ko golla ko d'accord ko la ho don wada ko non mais ça dit est-ce que kodi kadi kanko parce que enen en ji kam se be dilli tan en heewi be nyamli yo est-ce que wona nyamane ko dem je advore do mais holko won ton gollum est-ce que ko cerdo won ton juuri dum wona cerdo woni turki en juuri mais wona hajju be jahani hajju usan so ko yahani hande makka o yahani hajjuide o yahani duuyar o yahani juuri ar jina makko ala o yi ko turki président turki on wona jina makko holko jewtu won ton ko kaaki kono adandi yo nduttomi tan so tawi attawi hunde no boni haysko nyamande gongo ala mawdo leydi gono e Afrique taw jogata ko nyamande kono non nyamande de be tawno ndedo sattu ko nyamande burtundi nyamande non tawdi burti mais an bamud don aussi il faut que ndatten parce que adandi joni comme par exemple wondo biatma comme par exemple président Macky Sall e nder duuɓi mum joyi ko hen ñamli ken tonnoy presque 5 et quelques milliards hein joni beedo kambi e timmane hay timminen hay duuɓi e jawti e dubli dum don voilà c'est ça le problème kadi ko dum te soit feñde quoi parce que hande gondon ke widi ma feñ te o yo e nder duuɓi joyi ñamli hen ken tonnoy presque 6 milliards hein won kam fuddi feeji kam hay tawi won ko bidon e wonde en wadi bonande adani hande enen leydi men di mahtadi dum satti kon enen gandi ko bonni dum ko kam ko rewi ko do régime dewdo do yawti o ko wadi ko so tawi en beti nyamale beedo so ngari mbaawi nyamlaade kala ko be nyamli do ko beeto nyamno tan mo gonni non min jaggum nan ko beeto nyamli ko nyamane non ni ko biyaado ko Abbas nyamli do diwti Abbas kalden gonga min so bamma nyamli ma kalis mahi étage bamma nyamli ma kalis sodi auto bamma nyamli ma kalis resanima bamma nyamli ma kalis wadima biya yi Europe walla yi jangoyde dañi diplôme so bamma mayni acci nyamade ayoba nyamande parce que bagage bamma acci ko anrona dum saroni ko bamma acci ko ayoba nyamande bamma si Macky ko nyamli ko yo tawi yobe hande ngulo lamu Allah walli be kambe be mahara estat be ngala problème labi be ngala problème forage uji Sénégal fofu lindi fonti forage uji son fami kambe sebi ngarno tan e pondo tan ko fawade non mais kambe Allah ko wallunobe kambe celbe lu ko arani ko baddo ko baddo wana hay hunde so tan wiide be tekini feewi mais il faut badum diaboliser mbele so be ngayni ha yimbe fu badi diaboliser ha pari e won sa be jaltino ko woni derto ko wonnodo ko taw jaltino boal be mbiyo kam badi parce que be ngani ko feewi ko non tigi Allah jarama mbele wiye wonde ko kawko tekini boni tobbere wadde fayde so yalla ko beytani tan ngaren e tobbere ndungu enen gandi ndungu hikko o vraiment sa ƴeewi régime kesso woni régime mo gandu orma ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye kambe Ousmane Sonko kambe ngoni yeso o do régime be mbi e wonde ndungu jawdo wona ndungu mabbe kono ndungu hikko ko ndungu mabbe te ndungu hikko de mbido ko ndungu mabbe inji vraiment toboli di nen ngara sa ƴeewi Touba
hunde caɗele ndiyam surtout ndimeje ngandorma nen juugi ha heewi dak en ji également ko caɗele goɗɗe ɗe ngandorma ene toon woni comme par exemple hande aɗa yi vraiment ɓe ngandorma ko remoɓe donki yiide awɗele men en waɗi guri nokkuji goɗɗi aussi toɓɓere ronkama yo samtone walla ndiyam camnoɗam ɗum ha hande vraiment ronkama yo goɗɗam ar tawta ɗum te e mbiya ndungu ko ndungu mabɓe aɗa andi Elhadj Abbas beela jaɓi ndungu ko ndungu mabɓe ndungu régime e ko ndungu Sénégal mbiyen ndungu Sénégal ala mais kamɓe mbi non attends non aɗan non oɗo bamodi fof kalden ɗon ha laaɓa sen quoi par ce que kamɓe mbi ɓe ganci ndungu o ndungu ko ndungu mabɓe kamɓe jeeyi mbino ndungu ɓennuɗo o wona ndungu mabɓe ɓe ganci on ɗon ko ndungu Macky Sall joni noon en mbi oɗo ndungu ko ndungu mabɓe ɓe ganci joni min jaborto ɗum tan ko ni ƴamowo debbo so tawi embo ƴama ko haalata koye ƴamal ngal so addi debbo wona ɗum o haalata eɗen gandi baɗowo dawrugol dewgal yaw firtade e baɗowo politique jiltoɗo laamu e jiltoɗo mine man sa tawi a ƴami jiltoɗo laamu haalani gonga mais ɗum woni dewle jahataɗen jiitaɗen jiltoɗo laamu ina jogui ko haalata haade mum heɓde laamu so heeɓi laamu noon ina jogui no jooɗorto o feewa so tawi en jeehi directement jahaten koɗo banggue ndungu o gonga ƴetteten hen tan ko wuuro teddogo ngo ɗo nane keblugol maggal yo Allah yewtin maggal o e dow jaam eyi ko wona ko ɗum kadi ni min jaggumi koɗo banggue kotki yimɓeɓe ne jogui probléme kotki par ce que ɓuuri ko hewde e Sénégal c'est vrai que lamɗo jawtuɗo wonko wanno hen ko heewi kono ko banggue kotki to so tawi en kaali ɗum ko neɗɗo arata haaɗa ndiyam foti tudde hoɗo ɗon ɗum ko probléme par ce que ɗum woni probléme Sénégal ko noɓe koɗiri ni wertago no wayni yaaji ko neɗɗo ɗo weela hodde foof Elhadj ne jogui haaliss ma tan addumi tottuma ɗo hay sako wiindu cooda wadde somi faami an jagguirɗa ko mbi ko ndungu o ko ndungu oyto wona ndungu mabɓe oɗo ndungu mabɓe jagguiɗa ɗum ko ɗum haala tan haala politique tan wonno no kon haala min teskaki ko ni min teskimi tan ko ndungu mabɓe wonno tawde oyto lamɗo yaltiɗo ɓe gaari eɓe tawi wonko bonno ɓe mbawa ɗum ɗon fewnude joni il faut que holno ɓe mbaɗata justifié ɗo ɗon il faut ɓe kolla yimɓeɓe ɗum ɗo wona koɓe wona kamɓe jeeyi ko ɓeyto jeeyi kono no gonga ne wawno wonde nde ɓe kawriji hen nde tan yoɓe goƴe noɓe pewdiri ɗum ɓe mbasa woƴede wona ndungu o to walla ko ndungu oga joni noon sen gari to banggue awdele banggue engrais en intrant ji ponnoɗi yaade e joomen guesen won wiiɓe hande jiyani hay tous te ndungu o nen presque nen fuɗɗo e ɗon en jaggui jagorgal tembigal ngal banggue ndema o waɗi jillu makko e diwan o waɗi jillu makko e nokkuji kewɗi e nder leydi Sénégal kono noon mataw ko banggue min mbaɗa jogui sattede seeɗa to banggue nokkuji men no goniri saabu mbeɗa wawi ƴettude yeeru garal makko diwan Podor jaggumi waɗi tan ko tinɓe waɗi ɓe tinani ene wayi hen kadi woni ko joomen doole en ko ɓen jahata nooti probléme no mais ɗon joni est ce que wona eɓe goni ke artude ko régime régime ɓoyɗo waɗano ko par ce que aɗa andi ko ɓuuri ko wonde caɗele min ko jaggimi so tawi comme par exemple aɗa yaha e remoɓe poɗɗa ko noddude remoɓe mbiya mbeɗen ara aɗa yaha ayna nodda ayna mbiya mbeɗen ara mais so tawi comme par exemple a noddi baɗon Abbas gonɗo ga ena haala tan ko beela haala tan nde fuɗɗi nanede a wiɗu me wonde mbeɗen yaha to nokku ma mais ɗon aussi yimɓe garta e ɗon woni hen ko woni gonga par ce que ay ɗum woni gonnomi haalde joni sa ƴeewi e diwnuji ɗi jagorgal temmegal ngal non agriculture aw e ndema e ɗum ɗo yeehi ɗo ɓurɓe ɗum notade ɓe ɓen ko wawonɓe koye mumen mbeɗa sikki ɗon kadi jagorgal ngal no foti ƴewtade ɗon seeɗa ɗon mi wiyata ɗum yo ƴewta ɗon seeɗa manam to yiiɗo jomumen en mbawani koye men arɓe makko ɓe yeru joni ƴetten komi Podor arɓe notiɓe ɓurɓe hen hewde ko wawonɓe koye men ko joomen doole nde noti wona wurɓe ndema famatɓe doole ɓe tinani ɗo ko erreur ɗo min mbaɗoɗe accepte ɗo ko erreur par ce que ɗo manda ko information ina wawi taw yarani no fotini yarude walla ɗo kam so tawi ina ara e nokkuji hono mbayni noon joomen doole en ɓe e famɗuɓe ɓe pop normalement no poti tindude ɗum joni hoto slogan jubal jubanti o woni par ce que so tawi an mbiɗa ke wonde aɗa waɗa jubanti te kadi an saɗa yaha a yahata e fodɓe waɗede jubanti ɓe jahata ke joguiɓe on aussi jubanti o est ce que mo leydi non jubal jubanti o ha joni no woodi par ce que heddi ko leydi men ndi mbeɗa jaggi portugol pewnitgol eɗen e lawol mum kadi ɗo enen ɓe daññen ɓeɗo ɗo koɓe jogori koɗo fewnude ma en mbi hay hamaɓe garina
enen ko noon wiyete est ce que machallah Sadio o wi de e kanko Bamodi holliti wonde ɓeeɗo wonɓe ɗo hannde vraiment ma en jooɗo ha ñalam gottan mbiyen ay hamam sinno ɓeeɗo gonno ɗo gila nden te en jii vraiment ndungu o ɓe mbi e wonde wona ndungu maɓɓe ndungu jawtuɗo ɓe mbi ndungu oɗo woni ndungu maɓɓe te oɗo ndungu ɓe mbiyata ndungu woni ndungu maɓɓe remoɓe nan ngoy aynaɓe nan ngoy mais également aussi woni nokkuji neno tuttu ndiyam est ce que aɗa yaadi e Bamodi ko wi koye wonde yimɓe ngarat tan koɗe ɗe ganduɗa hoore ma ko ɗon woni nokkuji ɗe ganduɗa ma ko nokkuji ndiyam ko ɗum woni sababuji ɗiɗo ɗum ɗo fof eyyi bon Bamodi o haali ko min kam duttuɗo ɗon koye ndungu wona ndungu mabɓe ɗon duttuɗon par ce que alhamdulillah rabbil alamin jettoɗo goɗini Allah Macky Sall kam meeɗa labade ndungu ndungu ko ndungu Allah gonga minen kam min nangono ndungu ko Allah tan jeeyi ndungu so Allah welama toɓa ndungu ma heewa yimɓe ndemma fof ko rema fof moƴƴa so Allah welama addu ndiyam ma heewa taw ko waɗa hen fof moƴƴata en jii ndungu rawade ndungu ɓennuɗo henno maayo ngo nadda haalade nde fof wonti ndiyam gonga kono ala saha ɓe jaltinin ken tonno 7 milliards te ha hande won kono ala ko alta hen est ce que ko daña hen ndiyam ɗam welani ɗam moƴƴa hen ko tomno ko e ko nanno e waalo ko fof ala hen fof ko waɗi ala hen fof waɗi barke a faami ndungu Allah kanko noon o juumi o yi Touba o yi won ndungu o wona nayel mabɓe wona ndungu mabɓe joni holto to ndungu mabɓe woni nguuɗo nguuɗo ndungu noon ko wi ko amin wondema Sénégal naɓe jooɗa ha mbiya hanino ɓe gaari gila ko ɓooyi Allah ne wawani hen ɗum ko Sénégal fof reni ɗum mais est ce que aɗa gonɗini an ɗum ɗon ala min mi gonɗinta komi yiyani maale mum saabu min mi yiyani gollal ngal ene joofo ngal ene holla mi wonde ɗo ko mbiyami ɗo ko funnangue il faut mi yiya nangue ne fuɗɗo mi an ɗo funnangue ɗo nangue fuɗirta funnangue kono nangue fuɗirta woni funnangue wona so tawi mi jooɗi balɗiɗi mbaɗi daaro ɗo mi yiyani nangue ne fuɗirta ɗo so kam ɗo funnangue mi jaɓata so kamɓe hay action goto cuwata o watta o moyne hokka yimɓe hoolare wawde wiide ça va ndekete ma moƴƴu ala on action ɓe mbaɗi kay wona ko jullu makko ɓe nawi seeɗa machine aji ɗi ganduɗa hoore maɓe tutti ɗum won certaine yimɓe non aɗa andi machine aji ɗi on jaadi toon ɗi inondation kalteɗo ɗo henno eɗen fof eɗen gandi sahade Macky Sall naati laamu ngu Macky Sall aɗa andi probléme uji Macky Sall hawruno ɗi sino kamɓe kawruno kamɓe dokata par ce que won inondation sahade Macky Sall ande ko tawi ɗo inondation ko hade makko wadde créé plan Orsec enen fof en jii hakkude tali Boumak e tali Koutaf ko laana ɗum bonno ɗon enen fof en jii ɗum ɓoyani laana ne awƴe gummoɗa tali Koutaf jaha tali Boumak station tali Boumak ko laana jolta ay ko ɓuri ɗum hawnade CFA Madina Gounass Pikine e gunoɓe haalaɓe hande kam fof ɓe garti Bagdad to wiyete marché bu bees ɗen ko gunoɓe haalaɓe kam fof ɓe garti mo golli ɗen golle ouvrage uji Macky Sall waɗi e nder Sénégal heeɗi ɗin ala président kadi goɗɗo garowo waɗa hono majji manam ko waɗi ko non jamais ladde nde fof wonti courant wonti gure village uji fof keɓi jeeyke forage uji ko waɗe nder leydi ko andan foti donc ɗum ɗon neɗɗo gollata ɗum ha gayna yimɓe gara so tawi président goɗɗo ari fonno ko wiide wonde merci vraiment a waɗi ɗum merci ko min mi ari mi ƴeewa holko ɓeydumi hen forage uji joyi tawnomi ɗo mi ɓeyde hen tati wona jeetati tawnomi ɗo henno ko auto pont uji ɗiɗi mi ɓeydo auto pont goto wona nayyi ko ɗum woni laamu kono arde wadde diabolisé tan fof moƴƴani sa wi ko mani ko fof moƴƴani min ne wiya ko mbaɗa ko fof moƴƴani en tout cas enen mbawi nanngude toon to Linguére comme par exemple président Macky Sall ari tawi ɗo ko capanɗe jeenayyi e jeegom forage o ɓeydi hen capanɗe jeetati e jeegom forage no foti pourcentage presque pratiquement sa ƴeewi e nder ɗum ɗo ko kalim ko ɗo joni ko depuis 1939 ha 2012 de 1939 ha 2012 tawa e nder Sénégal manam toon to Linguére ko capanɗe jeenayyi e jeegom forage wono ɗum 1939 ha 2012 walla 1948 ha 2012 joni noon ummade 2012 fi 2024 kanko président Macky Sall o waɗi toon kin tonno e capanɗe jeetati e jeegom joni ya 39 wattan 1960 ara haɗa sengol fuɗɗi ɗo mbiya Ablaye Wade
mbiya Abdou Diouf ngara e Macky Sall ɓeɗo fof ko mbaɗi ko kanko ari double o wona o doublano mais waɗ ɗum quadruplé quoi no foti mais sen gummima ɗon comme par exemple aɗan ɗum ɗon ko yidde wi tan kamɓe kam e ndungo kanko wonko waɗi mais ɓeeɗo hannde ɓe ganduɗa hoorema hannde eɓe jogui vraiment e wiide e wonde surtout ndungo ko ndungu mabɓe kono probléme o woni ko remoɓe jiyani koye meɗen aynaɓe jiyani koye men a faami ne hayno ndiyam ɗam nene ɓoydiya tudde kala ɗo toɓatmo nene tuta ɗum ko ɗum aussi holko tawi aɗa gonɗini kanko ko haali ko aɗa ko wiye wonde so eɓe gonke joni jubjubal jubanti ko hen ɓe goni ɗum woni plan mabɓe mais jubjubal jubanti probléme uji kalaɗo joni ɗi ko wayno inondation ngaji ɗo gorni no ndiyam ɗo nattete galleji ni tampere ndi Sénégal naɓe gondi hannde so wiyama budget primature ustaki koko ɓeydi wiyama budget présidentiel ustaki joni noon ɗum noon est ce que e jubjubal jubanti ɓene maaya ga ɓene ƴuufa ga est ce que ɗum ko jubjubal jubanti jiɗɗa wiide kamɓe oɗo saaha hen goto kala mo jiiɗa ɓe mbi Sénégal naɓe mbaɗa seere ceinture mais kamɓe ɓe ceerani ceinture ok ma en gare nden ɗon taɓere mbi sikka ɗon tigui jubjubal jubanti woni donc en paami tan ndungo en tout cas régime kesso holliti ndungo ko ndungu muɗum donc yooɓe paam kam hannde oɗo saaha caɗele ina goodi won test wonde yaltuɓe ndungol surtout ɓen ɗo ɓe ganduɗa kañum ngol remoɓe lottiɓe e ndungo kadi en waɗi woɓɓe kadi nen goye sababude ndungo wonko fuɗɗi bonnude surtout noon toon to wuuro Teddou to no mbiɗa ni Touba enen gandi Touba également c'est vrai enen mbawi wiide Sénégal naaɓe ne kiɓɓe quelque part en ɓestide koye par ce que neɗɗo ina hoɗo e nokku mo ganduɗa hoorema vraiment an aɗa laaɓa ɗo ko ndiyam rewanno ɗoyti on aussi so ndiyam ari refti ɗon e vraiment caɗele ɗum nen kono noon ko ɓuuri ko hen hawnete tan won station forage goto mo ganduɗa hoorema kanko mo ganduɗa hoorema woni gardiɗo jaggoɗo o wutti ɗum mais nde uddi ɗum ha ɓaawa janggo muɗum walla ha janggo muɗum tan wodi cukalel joolingel hen ɗum aussi beele wona ko régime o ko caɗele jogui walla no ɗum kam mbawɗen ɗum fawde koye ko ɗum gueɗe Allah jomen ko gueɗe Allah kadi ni jomen nokku o kadi ni ɓe ɗeesi ɗum yeebade seeɗa eɗen mbawi ɗum kam ko yeebade wonde par ce que so tawi udditi cukalel ari ha ɗum nini hen firti waɗaka ɗon ndeno poɗɗo tottade eyyi mais mata wona kewɗe ina wawi taw ko ɗum ɗon comme no mbiruɗa ni jaw haali ɗo ko ɗum nin aɗa andi nde ɓe gari nde hay sa wi pewnama haɓe ɗum ni ɓe tawani ɗo haydara ɓe gari tawi ko vidde caisse vidde ɓe tawi ɓen noon tampat jaw ala sago ɓe tampa manam ɓe tawani ɗo haydara ɓe tawani e kamɓe kala koɓe tawani ɗo Ablaye Wade min kam Ablaye Wade wino min Ablaye Wade wino min on joɓata salaire kono noon onon kam trésor wi Macky Sall acciɗo 2500 milliards trésor wi noon de ɓe mbi Macky Sall acciɗo 2500 milliards nde garɗon nde mbaɗɗon annoncé ko 1500 milliards 1000 milliards amen o ha joni mi gandata woni d'accord 1000 milliards en ganda ɗum woni garen e plan de redressement woni ñalawma goo lewru jukku ndu ɗon gonɗen hawruno ko aljuma président parti mbo Pastef woni premier ministre Ousmane Sonko woni PM o yehino toon to Grand Théâtre o waɗi toon yewtere mawde hollidde wonde maɓe jurnita walla maɓe ɓuccit ngalleydi Sénégal ha wawa dartade maɓe mbaɗa ɗum jubante manam maɓe goncu ɗum ha forto goncugol ngol ɗo noon elle ɓe ɓuuri jofade ko ɓurɓe miskineɓe ɓe ngalluji men jogui ɗi a faami ko hen woni comme taxe uji ne gueɗe bannoone kono noon ko ɓuuri ko hen hawnade woni opposition koko dari lang huccidde maɓe wiɓe wonde ko kalɗon ko ɗo hay hunde wodani aɗa andi ɗum hélas koɓe joopi ko ɓe jopatama saaji jopaɓe ɓen gandi koye mumen manam joɗinoɓe ngaaluji Sénégal ɗi ɓen gandi koye mumen non enfin c'est à dire que jinmi wiide ɗo joni comme par exemple kamɓe ɓe mbiki e wonde an Bamodi min Abbas oye gonɗo toyi Fouta gonɗo toyi ɗum ɗo ko enen goni manam kamɓe ɓe jaata caggal leydi en ɗum ɗo eɓe julio ngaalu ala ko enen tan enen mbawi dartinde ngaaluji meɗen no wona e holno dartinirten ngaaluji meɗen dartinirten ɗum ɗoji men enen hannde sa ƴetti jarannomi koye so yi o wi noon o joopima boom haw joopi woni jagorde wonde jagorɗo gona milliardaire ɗum wawa wonde e kono noon aɗan ɗum ɗon mi faami ɗon ko haali ko ɗon ina famni wonde comme par exemple gona ministre walla gona fonctionnaire a faami jaa ha gonta milliardaire vraiment ina hawni kono wona ɗon woni probléme o woni comme par exemple so tawi o haali ɗum ɗon joni wonɗo ganduɗa hoorema o yejiti wiide o yejiti kanko ittude won keɓe jogui kanko joni kanko joni premier ministre
o tawi ko fourchette on ɗon woodi 4 millions ɗum ɓe jaɓete woni le premier ministre ministre makko ɗiɗi hakkude keɓo 3 millions 500 e ko nandi henete mais min sundu ko min ƴeewa haalanno kam haala mbiyatmi ke wonde min noon 4 millions joɓnotomi hankkadi mi itti hen 3 millions mi ruttini ɗum e caisse laamu min mi heddotoro e 1 million nden so haali ɗum ɗon ma yimɓe paam kam au moins so joofimo wiide e wonde yimɓe neɗɗo wawa wonde fonctionnaire wonta milliardaire ma ɗes famde ɗum ɗon aɗa andi mbeɗa yaade ma e yiyande mbeɗa yaade makko e yiyande kanko mo mbeɗa yaade makko pem mbeɗa yaade makko e yiyande bisimilla hokkeni yiyande yo yimɓe ɓe hande il faut ko sen jiiɗi ɓamtade mbasen en mbawata ni wasde yowade e étranger ji kono yo waɗɗo haaɗi kadi no dañirte ni eɗen gandi won dañi kewɗe nanɗo no dañirani yoɗani fewani eɗen gandi ko liggotoɓe ko ministre walla DG walla goɗɗum an aɗa totta yimɓe ne gandi holno dañirta marché ji goɗɗi dañeteɗi ɗi hen jomum en no mbaɗira ɗum no wona no fewiri ni ko bonnude ko wadde ɗo fotani wadde tan woni hen sa ƴetti yeru goɗɗo woni mbimbeɗa yaade ma aɗa andi Thomas Sankara waɗino ko mbinɗa ko jagorɗe moni foof ko yoɓateno ɓoy goto foof yo ustu so usti artat koye leydi so ɗon teski jillu mbo fonno yaade Nations Unies holko hanno ɗum yaade miijade so yeehi yawma auto ji ɗi yahata ɗi gila e carburant ji e foof ko nawata ko yawma so yeehi ina wawi o haala o nanantaki kono so woni o heddima e leydi makko o yahani ina wawi ko nawannoma ko ina wawi ɗum heddito e leydi ndi so ƴetti hande kanko ni yiyande makko tan enen jagguɗen ko ɓe goni koye mahtade noon sen mbi ɗum ko gila e jikkuji ɗi e kewɗuɗo yo muñ heddinogo heddi leydi min ndi tawde koko fewata tawɗen ko leydi ndi ko ñawɗo mo ganduɗa ko joolli ko tan ko jowɗo ha heeɓa dande leydi ndi ɗo banggue bonande maɗa koko tolnino hen ko yi ha heeɓi dande Sadio est ce que aɗa faami ko haali ko haydaram nanani hen ni ala faami ala Sadio a nani kay par ce que kanko o wi ko e wonde mara nanan ko o wi e wonde enen leydi ndi koko yawno tan ko ñawno mais eɗen gandi Sénégal wayani noon eɗen gandi Sénégal wayano noon ɗum ko haaluji Ousmane Sonko hande Sénégal kam hande Sénégal wayano noon mais hande Sénégal en tampi ayi waji ɓe mbi Sénégal nde wonnoɓe ɗo ne gujje ɓe ne gujjata nde yimɓe ne ñamane kaara kamɓe ɓe gari mbi guyka gasi yimɓe ne keyɗi yoɓe gujji yimɓe ñaama tawde so wujjama yimɓe ne ñaama yo wujje par ce que ko guyka jigui yimɓe par ce que yimɓe hande jiiɗi hande ruttade koto gonnoto par ce que yimɓe cikkan noon yesso par ce que min wonde keɗimi comme par exemple ko wayno DJ Boubs hewɓe ɓe kala quoi ɓe kolliti wonde e saaha mo ganduɗa hoorema président Macky Sall woni ɗo hawri e crise woni Covid en e gueɗe baɗɗum mais o waɗi confronté kono ɓe elle laamu ngu darima hatti hande sa ƴeewi elle laamu ngu vraiment Sénégal hande en woni o kaw mais an Abbas kalnen ko haala ɗum ɗo redressement mo ganduɗa hay hunde ala ko usta e caisse noire hay batte on fonno haalde toon ñande hen grand théâtre to par ce que kanko caisse makko noire presque ko 9 milliards hein 9 milliards woni makko woni fond makko fond noir hein caisse noire makko 9 milliards on won en yon président de la république 12 milliards bonno wadde an noon tari kam ɗi fof ɓe gar assemblée 50 millions par mois e El Malick plus jiɗani non ɗum ko banggue par ce que calculi directeur général ji aussi la même chose hein parce que en waɗi maɓe yamtoɓe hedde presque 10 millions en 5 millions 6 millions en e joni ɗum ɗon fof kamɓe keeɓa ɗum ɗon président de la république 5 millions yamto joni 4 millions yamto président de la république 5 millions yamto mais o haalani kay fond makko no foti eyyi ko fond noir o ko 12 milliards 12 milliards plutôt joni noon Ousmane Sonko so wi wonde kañum guila naati ƴettade salaire muɗum aɗa heɓa 9 milliards ko mbatta 4 millions hen hawri keɓa 9 milliards ko watta 4 millions e ɗum waɗi mbid noon 9 milliards sa waɗi ɗum divisé e nder hitande he chaque mois foti ko kam mallewru aɗa jogui presque 100 millions pawɗo par mois mais on 100 millions haala ko saɗa keɓo 100 millions ko watta 4 millions ko salaire makko wota goto funti e goto ɗo hay goto ha funɗo neɗɗo kadi ko hunde mbinda wonde moƴƴani sa ari tan ittat wadde an aɗa yiyaade e opposition ko wi ko e wonde kaɗo haala ko bala bala kadi oɗo redressement ɓe kalɗo hen o ko musiba ɓe population o anu fof bandiraɓe ƴeewe pot Nescafé tan par exemple pot Nescafé libar o no foti jaranno ko 3250 hande no foti jara 7000 pot Nescafé yanano jom bidigo
ɗum kay jedditi yanamɗo jombiri ko mbiyama pot Nescafé oɗo 1 kilo mais sa nani mbima e wonde ɓe goni ke woncude ɓuccude mata ɗum jiiɗi ka ɗum ɗon iwo non ko enen non ɗum ko joni ɓe gadi ɗum ko joni ari ko mbima ko wima wonde 90% ko cuhluɗen e ngaalu ko ene wawi yaltude population e nder leydi men ko hono dani pot Nescafé jarannoɗo 3250 hande jara 7000 ko noon heɓorto mais café koko ɓeydoto Nescafé sukar ko ɓeydoto maaro ko ɓeydo wattu haqqille wona plan waɗama adapté gasi wattu haqqille ma yi carburant ɓeydo ma yi essence ɓeydo ma yi sukar ɓeydo maaro ɓeydo koko ɓeydoto mais obligatoire kanko haali kanko wattani yimɓe de o suwani yimɓe o wi yimɓe yo gandu kaaliso yalta koye poche muɗumen wadde kanko o wi ko yo yimɓe kaɓɓu o yimɓe ko yo kaɓɓu deedi men ha tiiɗa yo gandu ko heegue naara o wi ko Sénégal naaɓe paamon gandon probléme mais o haali ɗum ko ɓooyi wona hanki tan wona ñande tan o haali ɗum ko ɓooyi o wi wonde yimɓe yo gandu dene guena metti itene kene metti noon kamɓe onon no gartone laamu e walde ɓe gaari lamɓe mbi ko e wonde e nder lebbi tati mabɓe caw mabɓe caf ɗum ɗo ɗum anni bamodi ko waɗani ɗum ko londu ngo haalat ɗum ko londiɓe haalat ɗum ay ɗum ɗo natta hakkillaji yimɓe ko haalat ko ɗo woɗɗani woɗɗani yimɓe lawol ngol mi jogui ngol anani lawol ngol mais onon lawol mi jogui ngol comme par exemple lawol jogudi oɗo opposition kadi dillinani ɓe ko jahata ko wona andi ɗum kam opposition dillinani ayi Barthélémy Dias nen dari ɓe kiisaka min kam mbaɗani kam ɓe jahani sen jahan élection joni haydara dañta Abbas ɓe haydara dañata ɓe teskinani min je suis d'accord pour reddition de compte ko jaggat yimɓe ɓe jagga ko ɗum ala probléme je suis d'accord parce que o wi ko yi wiya ko neɗɗo wiya ko yiyama enen ƴetti kaake ɓe mbi ko ɓe jii ɓe jaltini ha payatawal jomum ya haalde ala probléme mais min mbanmi contre ko toñde neɗɗo mo wiyani waɗani ok toñde neɗɗo wi mo wiyani waɗani woni mo wiyani waɗani ko neɗɗo jooɗade en jogino mbuɗum sappo ne sooda café hande bu sappo heɓata café ok somi faami wadde somi faami haala ka rek ha raɓi ha ko raɓi ko raɓi woni an a yaadani e oɗo plan de redressement o wona plan de redressement moƴƴo somi faami mais 100% ala ko moƴƴi hen e batte par ce que ko tampere miskineɓe Macky Sall nde fayi plan émergent nde yi ya caggal leydi yiiɗi yo karsi addi no waɗani yimɓe bourse mais waɗani yimɓe bourse familial aɗani noon dokko yimɓe bourse familial e biyo wonde min ñanden mi yeehi Fouta maire ngari mi yeeti gallam ɓe mbi kam gallo so ɓuuri hectare mi yoɓat ujunere so timmani hectare ko 500 e ɓene leydi he foof eɓe meeto joni noon min non seulement ɓe kefti bourse familial am mi natti heɓde ɗum en même temps kadi ɓen kadi jomnoma kadi 500 kadi joni ko guesam nde mbaɗi mi yeeya gawri nde mi yeeya ɗum mi hokka ɓe ko noon ouais c'est ça an aɗa yaadi e plan de redressement wonde ko plan de redressement moƴƴo te Sénégal yum ina wawi taw ma gartimeji ara min cikkami guel Sénégal wiya Sénégal meeɗa dañde oɗo baɗni wala redressement baɗni mum guel Sénégal jiiɗa guel Sénégal wiya Sénégal meeɗa dañde oɗo baɗni an a farsat walla ko gonga ala ɗum min ɗum gommi ɗum jammi c'est sérieux min ɗum gommi wonde plan de redressement ko halkinta ko andi kanko so haalat ko gongaji celluɗi ko haalata ko ɗum woni ko gollata ko Ceerno Ousmane ko haalata ko ɗum woni ko gollata ko noon Ceerno Ousmane kaala ko ɗum woni ko gollata ko garen e alhaali ndiyam bandiraɓe musidɓe tedduɓe hande ina woni caɗele surtout forage uji ɗi gandanɗa hoore ma ɗi en nani coow muɗum kewɗo tuggandema Kanel ha yettanma Fana e Ndoro galle Allah en nani caɗele wonande joomen forage uji en kono elle en jii ko ɓoyan ko ministre mo ganduɗa hoore ma ko kañum to woni kalfinade ko fati ndiyam woni Cheikh Tidiane Dièye o yalti holiti wonde arnoɓe toon ina mbi e wonde ko fal force forage uji kepte watte e juuɗe privé ɓuuri wonde hay goto yamiraka ɗum kam vraiment Elage a jarama no fewi ɗum no laaɓi par ce que konngol Pulaar no wiya ɓen pijordote ɓen donkit jodori wadde garten koye ministre o ko haali ko eɗen jaadi hen kadi yimɓe woni hen ɓe pammina kadi paami wadde so tawi onon ko enen jogonino koye men forage uji men waɗi ko wiyaɓe yo jewtit e yimɓe ɓe manam sous préfet kam e ɓen ɓe ganduɗa makko min goni SDR yo jewtit e yimɓe kala ɗo ɓe mbawi tongade ɓe nanodiri so tawi ɓe jiiɗi tan ko heddade ɗo ɓe keddinoɗo ɓe mbawi jogonade koye men ɗum hay probléme ala
par ce que yimɓe wuro jaɓata laamu arata waɗa ɗumen imposé waɗno ɗumen force koɓe jiɗa won hen noon yaaɓe no mbaɗiri ɗum politique wonde ko min jaggumi tan ko lundo wiide ɓe ngari tan ko heɓtude force uji men guitte totte woɓɓe ɗum woodani ala mais kamɓe ko ɗum ɓe gartuno heddo noon maintenant est ce que ɓe yattuɓe Kono e nder hen, est ce que ɓe yattuɓe caggal par ce que déjà wonde ɓe puɗɗino e mbaɗi ɗum par ce que so comprendre mi rokka yeru kanel ɓe mbaɗi ɗum koye ɓe mbaɗi koye noon ɓe kepti ɓe totti ɗum privé mais ndiyam ɗam hannde kanel naɓe hannde kala ɓurɗo kanel naɓe lorade beele hade heɓtede kanel beele hade heɓtede kanel hono wano hade heɓtede kanel non min jiɗmi ko garen tan juste e ko ganduɗa hoore ma ko ɗon ummade ɗo heɓta ɗum feewi e ñalawma hannde o par ce que heɓtama kanel naɓe daari kolliti wonde vraiment no wano ni nden hay so tawi en ɓurno bonde no wano ni nden ɓuran ɗumen en nandiri mbimi kanel naɓe mbima no wano ni bonde ɓuran ɗumen hande ɗo hetta ɗo vraiment te eɓe keɓata ndiyam goɓe keɓata ndiyam te ndiyam ɗam keɓat ɗam ndiyam ɗam laaɓani te kadi ɗo haɗan tan e laaɓani ko ndiyam boɗɗo jaam donc vraiment ko wiyano ko keɓe mbino ko foof ala hen keɓe mbaɗi mboɗo waɗa sowa kanel yo Allah ittanɓe ɗen caɗele en jiɗanaɓe ɗeɗon caɗele en jiɗana hay goto gonɗo e leydi ndi daña caɗele ndiyam nde tawno ndiyam foof ko en neɗɗo wawa yaade sans ndiyam kono noon ma en mbi jagorwal ngal ɗo yo ruttu ɗo mbeɗa yaade golle mabɓe kono ɗo mi yaadani ɗo e jagorɗo heddi foof noon koɓe mbaɗi ko ɗo noon yo yaw ƴewtiyo ɗon tawa tan ɓen dañata ndiyam te neɗɗo wawa yaade gaga dañani ndiyam ɗo mi yaadani ma mboɗo yaade mabɓe foof noon ɗo min jaada machallah ɗo kadi machallah wajo holliti wonde ɗo o yaadani e laamu ngu yewɗon fan mais laamu ngu kay elle koko rutti caggal so tawi en ko noon pamir tan haala ka par ce que sa yi joni comme par exemple engagement mo ganduɗa sous préfet ji kamen autorité won certaine autorité engagement ɓe joguino yidde ittude vraiment forage uji watta ɗum e juuɗe vraiment ɓe ganduɗa ɓe goni privé ji abbas ay raɓikina tan ayi gueɗɗe wonen ko ganduɗa ko population bonnata wonen ko ganduɗa ko laamu bonnata wonen ko ganduɗa ko représentant ji bonnata les représentants de l'état ji ɗi c'est le commandement territorial o holko mbaɗa toon vraiment wona hunde tan lawol par ce que jogui hen gueɗe ko kamɓe tan joddoto e won certaine membre uji tan ɓen jiiɗi ɓe mbaɗa ɗumen ko jiiɗi ko tan ɓe kalda hono noon ɓe mbaɗa ɓe woddo kamɓe gani population ɓe gani population no waɗirte convaincre déjà ɓe ɓoyde yimɓe ɓe gandi ɗumen woddo noon mbaɗiri ayi par exemple aɗa andi baruji kewɗi noddama Matam hakkude Matam kane baruji kewɗi mbaɗama ko fati affaire forage uji ɗi won yimɓe suɓaɓe guuri he yo jaa tawtoru e batuji gérannoɓe aɗa andi forage uji département kadi foof eɓe jogui groupe WhatsApp goto moɓe ndendi kamɓe kaldata ɗum kala gonɗo hande géro forage wuuro ene andi situation guuri kadi par ce que ɓe kalda situation guuri mabɓe joni noon ndeɓe noddande formation o nde nde Cheikh Tidiane Dieng ko haali ko wona haala politicien o haali ko gonga ɓe mbiyani yo hefte alay saago wona mo yaari caggal de wona eɓe jaari caggal ko hunde ndeɓe ko ɗum noon haala ka ardi ko yaaɓe toon ɓe mbaɗi modifié haala ka mbi jiyan tan so jii kalden mabɓe bon si mbiyeɓe waɗi ko heftama kasi par ce que ɓeɗo mbaɗata he masala sa wadde masala ha heɓata donc en koltaɓe ni ko wiya ko yen kalde mabɓe a faami mais e nder batuji he arnoɓe won ƴettuɓe konnguɗi e arɓe mbiɓe aha min garani heftude juuɗe moon alay saago wiya ko somin gari yomen ɓen kay kaali e formation e ha laaɓi won haalɓe formation e ha laaɓi mbi wonde minen min garani heftude alay saago min mbi ko mbiya ko kala moon bawanɗo hoore mum emen ɗalluɗumi hoore mum kala noon mo wawa wuro ngo wawa dañde ko ndiyam minen min jotta ko ɗo emin daara wuro ngo wawa dañde ndiyam onon mbawa safrude caɗele mabɓe minen min cafrata ɗum wawa wonde ko noon ay ministre o ƴeewi e nder haala makko eyyi nder haala makko nder haala makko holliti wonde comme par exemple so tawi noon attention onon wiiɓe e wonde onon mbawani koye moɗon wora hunde mum ko mais ko ɗum won minen min namdaki laamu namdaki moon so wona yo population yata mais même avant ministre oɗo guila forage uji puɗɗi kala forage gasaɗo ha gasi so jomumen dokkama kele wiyete ko responsable hoɗi so hokkama kele wiyete ko hay batta namdaka so wona e wuuro ngo yata ndiyam so pompe pani sot pompe so holko manki wat dépanné
yimɓe yo jar ndiyam ɗum tan ɓe ñamda ɗum kay gila ɓoyum tan namda mais ɗum woni caɗele ɗe noon caɗele ɗe ko ndiyam par exemple hannde sa ƴeewi hannde forage uji kewɗi hannde sa yi hannde vraiment yimɓe ne tampi woni comme par exemple a yiyat neɗɗo to kalfini ɗon forage yimɓe ɗiɗi yimɓe tata jogo ɗum ñaama heen jara heen mbasa wadde mbeɗa andi forage uji ladde ɗi kala hen forage mo donkude jogade hoore mum ko jogiiɓe goni ɓe pewani kono min mbeɗa andi kala forage mo jogiiɓe pawaɗo e juuɗe yimɓe jogiiɓe nunɗuɓe ko forage yaltinde ndiyam ko ene wawi jogade forage o so tawi rewnama lawol manam min somi faami comme par exemple mbiɗa yiiɗo forage uji mi waɗa ɗum cité comme par exemple forage mo Fanayi mbeɗa andi ko jeeyake forage uji ɓurɗi moƴƴude gestion par ce que mi timmi e gestion mabɓe mi faami façon neɓi ndugnirata mbeɗa andi kam on ɗon forage mi anda holon forage poɗɗo wawde heɓtede mais on forage kam ko forage mi hokkuma exemple forage horɗolde on aussi village am ko forage ɓurɗo même WhatsApp même groupe WhatsApp o hoɗoɗe jeeya guri ɓurɗe serdinede jogade gérance moƴƴo ɓe non seulement wuuro ngo heɓat ndiyam ha yona mais kadi kalis kadi jooɗoto ete président forage o gardi forage o ala se hoɗonde woni ko Amérique ah bon wadde on forage ko kamɓe gasen koye mabɓe forage o ko laamu asimu mais façon gestion ko noon ko façon gestion par ce que an laamu forage o ko forage ko ONG ko projet goto mbaɗnoɗo pour lawol dandema goto no mbiye ribitumi o nde kalis o heddino nde wonko heddino hen ɓe mbi ne wawi wadde réalisé 4 forage ɓe mbaɗi ciblé guure 4 hono de waɗa hen joni min dañi forage goɗɗo to so Ablaye Wolle mahi toon forage goɗɗo woni ɗiɗi mais gérance o no gérata ɗum ni wuuro ngo fof ne hawri seeɗa duuɓi sappo ɓennuɗi walla duuɓi sappo je ɓennuɗi ɗiɗo duuɓi ɗiɗi duuɓi tati ɗiɗo ɓuri duuɓi ɗumen laabi temedere par ce que kalis ne jooɗi yimɓe jara ndiyam et puis réseau o fof changeama ha laaɓi kala ko wonno hen tuyau ubbitama haala waɗama tuyauji kesi felama fe donc ɗum noon ko gérance moƴƴo modi so tawi comme par exemple en garti e walla ko ɗon tan jofnirten ɗuma ɗo surtout ko banggue forage uji ɗo e Mauritanie ɗo e Sénégal plutôt hol conseil mbo conseil taw wonande ɓen ɓe ganduɗa ma en jogui forage uji ɗi te taw joggal ngal moƴƴani beele yooɓe tottir walla ala yooɓe jaggan koye mabɓe tan ɓe golla non aɗa andi mbiɗo yo walle kam firti ko wawa kono Sadio Diaw haali ɗo ko haala kadi ɗum tan gasni haala kani sa ƴeewi ministre o ko haali ko arde ko yahoɓe saaha ina ko hayso wona fof won hen erriraɗi koye mabɓe gonata communication mabɓe no poti haaldirde e yimɓe ɓe ni ɓe kaldirta noon tellement kadi koɓe kaalata ko kadi no waɗi hen ko woñi no waɗi hen ko woñi no feewi saha jubanti tan yo haala ka haala ministre waɗi rectifié haalullaji kewɗi joni ne raɓɓiɗi kanko haali o wi ko mbaɗe masalaha yimɓe jewdeni koye mon par ce que so ronki min gari on tawi onon oɗon mbawani koye mon yoɓe gacci kala mbawanda ko hoore mum yo acci hay ɓiñande wawani hoore mum tan on sona so fini tan ñagama duwaw dawa so heddi ko hande kay dawnata hoore mum so welama ni fino wasma wayna hande kay jogui mais mbo wawana hoore mum o yeru joni ina waɗi guuri ngala forage uji mbimi ko nane ɓeena pijordote ɓeena ɗonki jodori ɓeɗo mbiyata ko minen min ngala ndiyam belɗam ɓeyana mbi ndiyam ɗam ko natti arde ɓeɗo no mbi min ngala haydara wadde somi faami sen mbaɗi conclure yewtere nde e on fannu jiɗɗon wiide e wonde comme par exemple kala mbo wawna hoore muɗum yo tottu ça kala bawambo hoore muɗum yo woppi bien sûr en tout cas min aussi mbeɗa yaadi e vraiment forage mbo Fanayi Ndor o yo woppi ɗon par ce que gestion mo jimo eɓe mbaɗa gestion ɓeɓe kollimo eɓe mbaɗa très sincèrement dit hay tareji ɗum woni toon tareji village parce que vraiment ko yimɓe waɗoɓe social hakko ɗon wawi haade mais également hay comme par exemple coût mo ganduɗa ma ko ɗum ɓe jomnoto ko 200 mètres 200 francs par le mètre qui voye tareji wuram hélas tareji tan tareji wuram mbeɗa yetta baɗana sene Ablaye Ba e woɓɓe waɓe noon Moussa Tall en Ousmane Mamadou en ala on probléme nana rewi lawol jogiiɓe min ngala probléme ndiyam hay soko dow tulde gonɗa ndiyam arata yettoma wadde noon yooɓe goppuɗo ɗiɗo forage uji surtout mbo Fanayi Ndor galle o mbo dimato également yooɓe gacci ɗum ɗon mais mo kanilo yoɓe yewtu ɗum mo kanilo mo kanilo enen fof eɗen jaadi hen mo kanilo kam enen fof eɗen jaadi forage kanil fof yo jagorɗo o ƴeewoy ɗum yo ƴeewoy ɗum kala no mbawɗen wadde kadi mo kanilo
tiki kanel il faut enen parce que kanel naɓe aɗa ƴew e mbima e mbi ma haalande maɓe nan ɗum kanel o ɓooyata salla jaɓi e mbi comme par exemple ndiyam maɓe ndiyam ɗam keɓanam joni en luuɓi e mbi ko ndiyam ɗam en wojji e mbi ko ndiyam ɗam hay sa lawƴiri karo ñirɗata a fanami e mbi également ɓe natti bom hebde hay ɗum ɗon hay ndiyam ɗam ɗam ɓe natti hebde ɗum ɗon noon so tawi ko ɗum ɗon woni ko SDR addani jagorɗo ma nan ɗum capital départemental aɗa te so yahani kanel ma délégation pattam ɗam yaha kanel ɗum ko an jaay ɗum min wi noon jaay alhamdulillah protocole ma nan ɗum kanel il faut que daña ndiyam moƴƴam belɗam iwaɗa ɗo wonnoɗo oui c'est ça ok donc alhamdulillah ɗum noon en nani Bamoudy ko haali ko ɗum noon inchallah ma yette noppi ɓe ganduɗa makko kañumen goni jeyɓe ɗin ɗon golle woni gardiɗo jagorɗo o so Allah waɗam ɗo jaaɓi e toɓɓere men wattidini ko ɗon gasnirten koreji men aɗa andi maayo wona kerol sa wi Mauritanie tan a wi Sénégal presque yimɓe koddi kono wonno noppi e fof ene nandira fof ene yidira donc enen gandi kamɓe no aussi gonde caɗele ndiyam hande nden ɗo bergal yeyetno ujunnaji tati ugiye walla ujunnaji tati temedde hande bergal ngal en sa hay sa yoɓi ujunnaji jeegom fawɗi a pour daña ndiyam ko caɗele te rutti ɗum woni caɗele mawɗe wonande ɓesguli hani Afrique fof ɓaleɓe enen jogui po caɗele ɗum ɗo mbaɗi hon noon leyɗele men ɗe leyɗele ɗen jogui probléme mi sikkono leydi pondiri Mauritanie hande Mauritanie ngaalu jogui ngu e population Mauritanie noon foti wasi hewde ni mi sikkuno Mauritanie hande foti ɓurde hande manquede ndiyam surtout lamorko ngo Mauritanie en général foti hande ɓuuri hande manquede ndiyam par ce que ngaalu Mauritanie jogui ngu to banggue lingu banggue hayra banggue ɗum ɗo ko gueɗe kewɗe ɗe Mauritanie jogui ɗe ganduɗa population muɗum tolnaki ɗon presque bon aɗani ɓe ɗon so dañi probléme ko gueɗe ɗiɗi gooti ma woni laamu ngu kañum weela yo yimɓe dañ caɗele walla tawa jogiiɓe mbawa rewnu gueɗe e lawol ƴen gueɗe ɗiɗi gooti mbala sikkani ɗum aussi saabu laamu ngu wawa tinde ɗum hande so tawi laamu ngu joni ɗum solution taw ene fonno ummade guila ɓe mbiyani mbaɗa manifestation réglata ɗum par ce que wona manifestation ko neɗɗo mo tinani hunde tintina ɗum mbaɗa manifesté pour tin mbaɗa jogui ɗeɗo caɗele mais hande hay président Mauritanie aji en tini hande ndiyam ala Mauritanie hay kanko tini te yimɓe tampi hen enen jooɗi ɗo e Dakar ɓen tini ndiyam ala Nouakchott sono kanko gonɗo sono kanko laami leydi o kanko ɓuurma jogade renseignement par ce que président de la République il est le plus renseigné omo andi ko kewe leydi he ma o yiɗa reedude o wondaka haaji makko ala hen walla jogiiɓe ɓe walla o wawa Mauritanie naɓe ɗon so mbi wonde mbawa réglude probléme ndiyam Nouakchott ɗum ne hawni seeɗa par ce que Mauritanie ala ngal basal minen ko ɗum woni fajiraji min dokki min so tawi comme par exemple ɓe mbawa kamɓe ɓe mbawa réglude jogiiɓe so mbawa yoɓe goppu yoɓe guitte wawɓe gadde degla probléme o jarama Bamoudy Mauritanie naɓe ko koreji ko hoddiɓe ko ɗo ni jeeya sa welama mbiya par ce que yeeɓiyankoɓe ne keewi mais ɓe jogui caɗele ndiyam surtout Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie te gandanɗa hoorema ndiyam kañum ko ɗum liquide mo ganduɗa hoorema so neɗɗo ala ɗum tan ko tampere won hen mbi ken mbaɗa marché aɗa sikki est ce que aɗa sikki marché ne wawi réglude on a jarama no fewi a haali haala ka wonno ɓeeno goya dañani ko ñaami ɓeeno goya dañani ko jaari kadi a haali maayo wona keerol rowani enen joolino wona enen joolin rowani hikka kamɓe ɓe ɗom kamɓe ɓe donku dañ ndiyam rowani enen maayo men go dañƴen ndiyam ha heewi jewno way hekka ɗum donki dañde ndiyam ko gueɗe ɗiɗi jaw won ko haali hen banggue mawɓe leyɗele ɗe ɓuuri andude caɗele gonɗe e leyɗele ɗe fonno keddiɗo woni mataw seppo ngoɓe mbaɗata ko ɓe kaldani e Mauritanie tan mataw ko opinion international o ɓe kaldata tawde ɓe mbi ɗumen minen noon emin ɗum ɗe gaare ƴewta ɗe mawɗo leydi amen o ɓuuri tinde caɗele amen kono huccani hen on message ina wawi wonde taw ko on message mo gone wadde natti wonde Mauritanie tawde jaw haali ko eɗen mbawi ɗum jabba mawɗo leyɗele en mbi ɓuuri tinde caɗele population mabɓe ɗum ko kamɓe foof sen ndendi tan mbaɗen généraliser foof kono wadde ɗo joni ɓe kaldani e ɓen tawde kadi citoyen o jogui tan ko manifestude yaltude hollere mbeɗa jooɗi caɗele naggam lawol no rokki ɗum kono wadde il faut que so yiiɗi haalde opinion international kadi waɗuno waɗir ay joni enen Sénégal eɗen kaala goɗɗo ma haal mali goɗɗo haala wadde yaaja
suyaji donc peut-être solution no wawi woto kadi ɗum ɗo fotani dertinede cellal e ndiyam kanji ɗiɗi gondi kame jangde e jangde ɗiɗo tati fof wona ko innam aade ene yebane quoi ene yebane ɗum fotani yebane ɗeɗo gueɗe par ce que gueɗe ɗe ganduɗa jomum ko yadata hen so tawi kewi tan automatiquement foti ko safrede surtout ndiyam woni ko neɗɗo wawa finde memani ɗum ala pinowo e aduna he wuttatako ndiyam non Bamoudi a jarama Sadio Diaw vraiment a jarama émission men gasi ha laaɓi ceer en jetti en jani dendagal bandiraɓe kala surtout koreñ men wonɓe toon to banggue Mauritanie enen ñaago ko ɓuuri yawde yaccade yo Allah safranɓe ɗeɗo caɗele saabu enen gandi ndiyam kam so tawi ngakki e nokku tan ko ɗum caɗele par ce que vraiment enen mbiɓe massa coono enen gandi ke caɗele mawɗi wona ɗum noon enen ñaago Allah subahanahu wa taala yo Allah ittanɓe ɗen ɗon caɗele goɗɗe ganduɗoma aussi ene teska ɗo e lamorgo walla Sénégal no didorno enen ñaago Allah subahanahu wa taala kañum woni cafrowo caɗele yo ittan en ɗeɗo caɗele kala vraiment belma en mbaw tigi rigui ruttade e gonkaji men ɓoyɗi walla ni ko gonen e gonkaji ɓurɗi garɗude ɗum noon en jetti foof en jarni foof en ñaganima foof en Allah yo Allah sellinɓe semminaɓe Allah moƴƴe mabɓe kamɓe kala so wona tan yettinde message goto mo ganduɗa hoorema ko bandiraɗo men debbo ina rutti e jomum toon to ganduɗa hoorema woni Bogué ko bandiraɗo debbo mo ganduɗa hoorema ko mawnum woni hettiyanke men mawɗo wiyete ko Kadiata Sangote bandiraɗo debbo noon wiyete ko Dicko Sangote mo wirne hande takusan walla hanki takusan o foti walla hande takusan ni o foti wirnede inchallah so Allah lamɗo jaaɓi ɗum noon enen ñaago Allah subahanahu wa taala yo Allah yurmom yaafom e dendagal maɓe juɗɓe kala assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh